Assalamu aleykum, banndiraaɓe e min Winndere TV. Mi salminii mon e kala innde mum e yettoode muɗum. Hannde noon min ngaddan ko émission keso, émission meɗen Jeere. Eɗen nganndi jeere ko hakkunde yeeyooɓe e soodooɓe. Kala ko njeeyata, sa noddi Winndere TV, mamin kolliran ɗum banndiraaɓe no haanirta ni. Émission men gadano noon ko toon to Diawo Dia Tissu, Thiaroye, Tali Diallo. Diawo Dia Tissu, bagiiji moƴƴi nan toon. Sa hito Diawo Dia Tissu, kala ko jiɗɗa soodde e ko faate ko moƴƴi, ma taw ɗum toon. Diawo Dia Tissu ene yeeya molfu, brodé, bazin riche. Diawo Dia Tissu ne yeeya wax, jesner, voire fleurette e molfu. Sa yiɗi heɓde Diawo Dia Tissu, no mbatta? Mbatta ko 77 404 00 99 55. En njehino toon to Diawo Dia Tissu, toon to Thiaroye Tali Diallo. Won kiliyaneeɓe tawɗen toon. En ndokka ɓe konngol, ɓe kaala, banndiraaɓe keɗo, min ngarta e mooɗon. Ah, Diawo Dia moom, dëgg Yàlla, luñ jaayul baaxul daal. Machallah. Seen tissu baax na, yomb na, rafet na, te am na qualité daal. Rawatina seen wax ak seen voile brodé yëpp daal, machallah. Waaw, moo tax daal ñun ñu taamu ko ñun. Ah, parce que ni ñuy jaay dafa baax moo tax. C'est pas la première fois ñu fiy ñëw. Chaque événement, même bu dul événement, dañ fiy ñëw daal. Tissu baax na, yomb na, am na qualité. Machallah daal. Ñu dañ lay accueillir, ah, waxtaan ak yow, kaf foore. Dëgg Yàlla, ñëpp a baax daal, ñëpp a baax, machallah. Ay borom baax lañ daal. Te jigéen ñëpp Diawo Dia Tissu, machallah daal. Li ñuy jaay baax na, yomb na, rafet na, te am na qualité. Machallah. Diawo Dia, ñoom dañuy jaay tissu yu baax, ba pare yomb na. Ah, ba pare soo ñëwee di jënd si fii, dañ lay accueillir, di waxtaan ak yow, jaay la tissu yu baax daal. Fii si Diawo Dia moom, tissu yi ñuy jaay moom yëpp original la. Ay original la ñuy jaay. Mi wax yeeg, brodé yi et tout et tout, bazin yeeg yëpp original la ñuy jaay. Kontaan si ñoom parce que ñun ñu ngi jóge ba Castor. Xam nga Castor am na fi jaaykaay yi bari foofu. Ñu déplacé wu ñëw ba fii di jënd si parce que li ñuy jaay baax na. Baax na daal li ñuy jaay, moo tax ñu jóge ba Castor ñëw fii. May wax sama mbokku jigéen ñi, ñëw leen fii si Diawo Dia fii parce que li ñuy jaay baax na. Man maa ngi jóge ba Castor, léegi ñëw leen ngeen jënd si daal parce que li ñuy jaay lépp baax na. Mboɗo sikki banndiraaɓe on keɗiima kiliyaneeɓe ko ɓe kaali ko. Haa jooni Diawo Dia Tissu, sa yiɗi heɓde ɓe, holno mbatta? Mbatta ko 4 00 99 55. Kiliyaneeɓe ngummi ko haa Castor. So neɗɗo ummiima noon haa Castor, on ni nafoore nde tawi Diawo Dia Tissu. Diawo Dia Tissu ne yeeya brodé, bazin riche e cuub Mali, e wonde wutteeji worɓe, e wonde wutteeji rewɓe. Sa yiɗi waɗde yannge, walla a yiɗi waɗde innde, walla a yiɗi waɗde goɗɗum e goɗɗum, sa yehi haa Diawo Dia Tissu, ma ɓernde ma ɓuuɓ no haanirta ni. Haa jooni en ngartat e kiliyaneeɓe tan, min ngarta e mon inchallah. Ba ma nuyoo ba pare, bitig bi dafa nekk bitig bu tranquille, dañuy accueillir normal, seen prix dafa abordable, machallah. Man maa ngi jógee ba Sicap Mbao, ñàkkuma fa ay bitig yu may utiliser foofu, mais fii machallah, heure bu ma ñëwee dañ may accueillir normal, jaay ma tamit lu kenn dul jaay nit ñi. Bitig bi daal suñu bitig la, maanaam yokk lañ leen di ñaan, mu doon ay bitig yi bitig, xéewal gi yokk, ñun tamit ñu yokkaale ci en même temps. Machallah daal, kontaan nañ ci. Xam nga boo nee Diawo bitig rek dafa tënk lépp, dañ lay accueillir normal, teral la, wax la li nga bëgg nga laaj ko, ñu jox la say bagage, dañ lay gunge ba ci biiti sax pour nga jël oto ba pare soogaa mën a dem sa yoon. Machallah, fii lépp coton la, tissu yu baax lañ lay jaay, tissu yu rare, machallah, te koo ko jaay ku nekk day kontaan, machallah. Fii mooy Diawo bitig, tegtal la, Tali Diallo, neex naa xam bay bëgg a dee. Foo ne Diawo bitig dañ lay indi ba fii parce que nakariwul xam. Man maa ngi nii, fu nekk lay daan jóge, dama daan dem ba Colobane di jënd ji ay bagage, mais ba ma xamee fii ba léegi, machallah, fii moo nekk sama yoon moom, moo nekk tamit sama bitig. Waaw, waa Diawo Dia Tissu de moom, wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lañu, machallah, nit ñu dal lañu. Ah, waaye nag seen patron moo demee noonu, ndax moom moo baax, am yar, am teggin, am respect ci client yi nag, surtout nit ñi moom kenn moomu leen. Ñun dañuy jënd rek te ñoom ñoo ñuy jaay, waaye ku fi ñëw dina la recevoir, accueillir la, téye la ba boo soo naroon a jënd sax di nga jënd ngir Yàlla yaram ak tegginam. Fàttewul benn dëkkandoom na, Yàlla bu ko Yàlla fàtte. Wax dëgg Yàlla, ba mu fi ñëwee ba léegi fekk ñu ci croisement bi, yar ak teggin la fi indi, baax, yaru. Ah, ñi koy liggéeyal tamit ñuy xale yu compétent, Ousmane ak équipe bam bi mu àndal, ñuy nit ñu baax, wax dëgg Yàlla, ñu joxe cër. Dañu ñaan Yàlla rek, Ah, lépp lu ñu fi am, Yàlla bu ci ordonnance génn. Xam nga, moom moo gaaw ñu gaaw. Parce que confiance, léppam confiance la moom. Ci la ko dugg. Léppam ci confiance la koy liggéey. Fi ne boo ñëwoon tey jii ni ko jox ma ma dem jaay it, mun la jël nga dem jaay. Donte xamoo sax foo dëkk. Waaw, te loolu rek déjà da koy def ci client yi, defu ko client yi, boppam la koy defal. Ah, kon ñun bu ñu amee xaalis, dañuy am courage ñëw di jënd ci moom. Parce que qualité lay jaay. Ah, njaayam baax na. Te wax dëgg Yàlla, ànd naag dal, ànd naag yar ak teggin. Te yar ak teggin rek mooy affaire. Waaw, man daal foofu laa ko nawee man. Waaw, te lépp loo xam ne ñi ngi koy def fii ci croisement bi muy ñu nekk, bu dee lu ñuy joxe moo ci jëkk, mooy jëkk a joxe. Bu dee lu ñuy participer moo ci jëkk a joxe. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñaanal Yàlla daal, suturaam yokku, teraangaam yokku, te mu muurloo ko ak njabootam. Mboɗo sikki banndiraaɓe, on nani kile nayo ko ɓe kaali ko, kamɓe fof konngol ko gootol. Diawo Dia Tissu noon no udditi bitik keso toon to Rufisque, route nationale, sara banque SGBS. So a yiɗi heɓde Diawo Dia Tissu haa jooni, mbaɗta ko 77 400 99 55. Min ndokkat konngol kamɓe yewɓe toon to Diawo Dia Tissu, min ngarta e mon. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mi salmitiima moɗon. Min mbiyetee-mi ko Mouhamed Sy, gonɗo ɗo e Diawo Dia Tissu. Qualité ji min njeyata ɗo e Diawo Dia Tissu ina jeyaa heen jasner original, kañum woni ɗo heen. Ina jeyaa heen ne bazin riche, kañum woni ɗo e caggal am. Ina jeyaa heen ne noblesse, ne woodi noblesse, bazin noblesse, biyeteeɗo noblesse. Ne woodi bazin ne wiyee piment, nan ɗo heen. Ene waɗi cuubuuji, emin njogii waxiji, e brodeuji, e brodé Marie Gueye, e waxiji, kañum ene wonde Val unique. Ene waɗi Dubaï, emin njogii fila filuuji, ɗi nganndanɗaa hoore maa ko qualité ji, te ene njaada jamaanu, ko bagiiji ɓorneteeɗi min njeeyata, rewɓe e worɓe. Ene waɗi hay brodé perruque, nan ɗo henne, nan ɗo henne waɗi tissu mo ngannduɗaa hoore maa ko métrage amin njogii ɗum, nan ɗo fof amin njeeya. Ɗo no ngonɗen ɗo e Korka, 7 heures du matin amin ɗo henne haa 19 heures. 19 heures moins, 19 heures moins amin ɗo henne. Eyyi, so tawi wonaa Korka, 7 heures du matin amin ngonɗo haa 20 heures. Haa 20 heures, des fois haa 21 heures sax. Adresse o ko Diawo Dia Tissu. Numéro téléphone o ko 77 400 400 99 55. Numéro goɗɗo o ko 77 535 10 51. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɗo min ngoni ɗo Diawo Dia Tissu. Façon client fof amin njogii ɗo, amin njogii mawɓe, nayeeɓe, amin njogii sukaaɓe, paawuji e rewɓe mawɓe fof amin njogii, mais min ɓuri heewde ko sukaaɓe. Salminde client aɓe ɓe e yettude ɓe e wiide ɓe tan emin ngari e événement o. Amin mbiya ɓe bisimilla maɓɓe ɗo henne, kala ko ɓe njiɗi, amin njiɗini ɓe ɗum. Bisimilla maɓɓe ɗo henne kamɓe kala. Banndiraaɓe musidɓe, on calminaama, on mbaɗaama ziyaare onon fof. Ɗo ko Diawo Dia Tissu, o ko Ousmane Sall. Ɗo kam woni Diawo Dia Tissu. Ko ɗo min njeeyata ɗo ko en gros détail, tout ça nan ɗo. Kadi pour juste client ɓe Diawo Dia waɗni ɓe yombale e côté. Parce que waawɓe soode en gros nan njeeya en gros, waawɓe soode détail nan njeeya en détail aussi. Te kadi mbono fof ne yiya no hoore mum. Ɗo kadi façon tissu fof nan ɗo, kadi façon tissu mo njiɗɗa soode en gros fof nan ɗo. La fait amin njeeya en gros, min njeeya détail. Amin njeeya hay mo wonani ɗo tan min livre ɗumen box uji ɗi. Pour mbaawa keɓde no waɗi facilité ma. Ɗo haa caggal leydi sax. Min njiɗɗa fof, haa Fuutankooɓe fof amin maɓɓe min livré kadi inchallah. Presque amin mbaɗa vente en ligne. Parce que client ɓe no njiɗiri noon min mbaawi waɗirde. Parce que min potat, min mbaɗa vidéo haa yooɗa, min pewna, min ƴettata amen comme ni client ɓe haa mbelto, min nelda ɗumen. Ɓe mbaawi wonde leydi ndi fof. Kamɓe ne ɓe ƴeewa heen ko weli ɓe, ɓe mbiya men ɗum ɗo weli ɓe, min taƴna, min pakkana ɓe, min mbaɗna ɓe colis, min livra ɓe. Ɓe heen nan Dakar, ɓe heen nan Europe, ɓe heen nan Fouta, kono fof ina yetto jooni min kam, inchallahu rabbi. Donc ɗo ko Diawo Dia Tissu, mbeɗa waawi wiide alaa ko alaa ɗo, kono donc comme que yeewtere men mbaɗa précisé haa ɓura newaade. Bazin riche uji, jasner uji fof nan ɗo. Pirxa, val brodé, tissu worɓe noon kam. Hannde ko Diawo Dia fii toj. Kala façon tissu gorko miijiɗa Diawo Dia no jogii. Brodé la classe woni ɗo, lafiya e pirxa, ɗum fof ne heewi ɗo. Tissu ji heewi, hay baɗowo mariage so ari a weltoto. Jasner uji aussi original no ngoodi, waxiji. Dal ɗo kala hay cuubuji takko original nan ɗo. Ɗo woni Diawo Dia Tissu. Eyyi, si, si, parce que Diawo Dia aɗan ko entreprise mawɗo hannde oɗo instant ɗo tolniɗen ɗo. Enen ñaago Allah, yo Allah ɓeydu ɗum haa newo, haa newo. O udditi place keso. Jontaaɗo dariiɗi kadi e leydi mum to côté Tëngéej, en face Sonadis. Hannde yimɓe fof nan pawi heen gite mum, yimɓe fof nan ndaara, nan kaala haala mum. Kadi o waɗiri ɗum juste pour client ɓe, pour woɗɗuɓe ɓe mbasa dañde temps pertude place uji men, a ngara haa ga ene muusi, o waɗan ɗumen toon on bannge pour client ɓe ɓattiɓe ketta toon. Place o ɓuri ɓattodirde ke banque SGBS o, ɗon e Tëngéej. So tawi a ari ɗon tan, a ari e banque o tan, noddi numéro mbimamo tan, a heɓat Diawo Dia o. Kamɓe mbaɗi en collé ça. So a ari ɗon, sa namni, hay so ko cuulel namdiɗa Diawo Dia, place Diawo Dia keso mo holle. Noddatam tan kay numéro makko, so tawi a ari a ɓattima, a ronki andude, waɗa 477 400, 77 400 99 55. Sa noddi tan ma heɓi Diawo Dia, ma waɗa ma guidé walla goto yalta aranma. 7 heures tawata ko amen toon. 20 heures mi tawata min jippo. 7 heures à 20 heures. Bon, mbeɗa eeri fulɓe, mbeɗa eeri leñol ngol, gila e jolfuɓe, seeraaɓe, kala leñol dal, kala coodoowo, kala commerce jiɗɗo soodde, yo ar jaggaran Diawo Dia, par ce que hannde omo darni pour client eɓe, omo darni yimɓe, omo darni aussi leñol ngol. Ɗo kadi partout monde o omo dari. Kadi machallah, enen fof enen nganndi Diawo Dia kam, machallah. Minen employé ji mum amin mbelti heen. Te kadi fof ne liggoo e nder makko. Wona Haalpulaar en tan, hay jolfuɓe seeraaɓe fof ne liggoo heen. Donc kala mo Allah wërsëgin ɗum heen tan ma heɓ heen arsugue mum inchallahu rabbi. Wadde banndiraaɓe, on keɗiima soodooɓe e yeeyooɓe toon to Diawo Dia Tissu. Diawo Dia Tissu, kala kew mo dañɗa, sa yeehi Diawo Dia Tissu, kañum humtantuma haaju ma. So tawi ko hôtesse, ya Diawo Dia Tissu, jaŋde ko noon, ziyara ko noon, tour famille e meeting. Sa yeehi Diawo Dia Tissu, Diawo Dia Tissu ma humtane haaju ma. Kala jiɗɗo bagi moƴƴo, yo yaa to Diawo Dia Tissu. So tawi ko meeting mbaɗta, a wawi yaade Diawo Dia Tissu. So tawi ko yange ko noon, ziyara ko noon, tour famille ko noon. Kala jogiiɗo kew baawɗo wonde fof, yo yaa toon to Diawo Dia Tissu. Soit ko meeting jogiɗa, walla ko yange, walla ko tour de famille, yaa to Diawo Dia Tissu, kañum humtantuma haaju ma. Kala jiɗɗo waade no mbaawi, min ko Diawo Dia Tissu ɓorni, yo yaa toon to Diawo Dia Tissu. Eɗen nganndi jooni kadi enen ta en ko hojoli. Sa yii toon cuubuuji moƴƴi nan toon, wax uji cuubaɗi nan toon pour enen ta en. Onon banndiraaɓe rewɓe, mbaɗee no mbaɗi minen njahon Diawo Dia Tissu. So tawi kadi haa jooni kadi ko darabuuji njiɗɗon, ene wonde rideau ji e goɗɗum e goɗɗum, ko Diawo Dia Tissu mbawata heɓde. Diawo Dia Tissu haa yeeso ko laawol.